Assalamu aleykum, assalamu aleykum, banndiraaɓe Fulɓe, on calminaama, kadi on njuuraama. Ko Umar Coftal Ɓalli, are mooɗon. Jooni kam, Coupe Monde fuɗɗiima. Après, mbiɗa yiɗi kam waɗde analyse groupaaji ɗi. Jooni, oɗon nganndi kadi mi wayri mooɗon seeɗa. Kadi yiide mooɗon kadi yimɓe heeso ma ngare oɗo canal, kadi ma ngare kadi canal amin biyeteeɗo Sukaaɓe Ngenndi. Toon mamin mbaɗ heen vidéoji haa toon kadi. Ewa, jooni kam njehen groupe mo cuɓimi pour waɗde heen analysis, ko C, D e E. Ɗiɗo groupaaji min cuɓimi waɗde heen analyse. So njehi groupe C, woni heen ko Argentina, kadi woni heen ko Mexico, woni heen Saudi Arabia, jooni noon e Poland, kañum ngoni groupe D. Jooni e oɗo groupe, saw ko haalde foorde, Argentina kañum jogii équipe poorɗo, kañum kadi équipe mum ne anndi ko jouwata. Saw ko haalde ɗum ɗoon, ene mbiɗa waawi yiide ko Argentina ko kañum foti ƴettude premier place e oɗo groupe. Parce que njogii joueuruji jaaɗo, njogii joueuruji waɗooɓe création football, eɓe njogii fof, kadi eɓe njogii joueur gooto, oɗon nganndi mo kam, biyeteeɗo Messi, ko kañum woni star Argentina o. Jooni noon Argentina, min ƴettanmi wona premier place. Après deuxième place o, ene waawi Mexico, hakkunde Mex e Poland. Ko kañum en kabdat hol keɓo deuxième place o. Hakkunde Mexico no jogii équipe, kadi no jogii haa kañum ne équipe uji mum poorɗe. Kadi Mexico kañum ne jogii joueuruji jaho wonɓe Europe, Andres Guardado, heen gooto biyeteeɗo Lozano, e kadi heen gooto biyeteeɗo Ernest Alvarez, o joueur ko Ajax. Mexico ne jogii équipe poorɗo. Kadi ne jogii nanno bi on wiyetee ko Jimenez, o joueur ko équipe Angleterre biyeteeɗo Wolves, toon o joueur. Noon Poland star muɗum ko Robert Lewandowski. E Poland kam jogii joueuruji, kono eɓen ɗoon kam e mbaawi waɗde huunde e nder oɗo Coupe Monde. Jooni noon hakkunde Mexico ko kamɓe ɗiɗi potata ƴettude deuxième place o. Min na jooni ko Argentina ƴettude premier place. Après rewa heen Mexico e Poland. Jooni noon so njehi groupe D, woni toon ko France, woni toon ko équipe biyeteeɗo Australia, jooni noon rewa heen Tunisia, e équipe Afrique, jooni noon Denmark. E oɗo groupe, bo France ko kañum fota ƴettude premier place, parce que France ene jogii joueuruji keewɗi. Joueuruji France ɗi fof ko Afrique naaɓe ngoni ɗoon, so mbaawmi yiide kam ko France fotata ƴettude oɗo premier place e groupe o. France fotata yaade premier. Parce que joueuruji maɓɓe ɗi, so ɓe njahan premier, ɗum ko caɗeele mawɗe ngoni ɗoon. Wonaa ɓe ngalaa joueuruji. Eɓe jogii joueuruji keewɗi waawɗe waɗde différence. Kala place e défense e nannooɓe bi e wonɓe hakkunde fof eɓe njogii, alaa ko ɓe ngalaa. France ƴettat premier place e oɗo groupe. Jooni noon rewa heen hakkunde Denmark, Tunisia walla Australia hakkunde maɓɓe. Ɓeeɗo tati mbaawi haɓde place to deuxième place o. Jooni noon sen ngayni hedde o, njehen groupe E, woni heen ko Espagne, jooni noon rewa heen Allemagne, après Japan, Japan rewa heen, e équipe biyeteeɗo Costa Rica, e nane oɗo groupe. Kadi e nder oɗo groupe, am yis hakkunde Espagne e Allemagne, ko kañum gooto maɓɓe ƴettata premier place o. Kala gañiiɗo match muɗum premier ma ene waawi ƴetta premier place o. Kala gidiiɗo gañde match muɗum o. Ko hakkunde Allemagne e Espagne kañum ƴettata. Après deuxième place o ene waawi ɓeeɗo kañum men e kabda Japan e Costa Rica. Kabda hol maɓɓe ƴettoowo deuxième place. Kono kam oɗo groupe min ko nin jiirum groupe o, mbiɗa anndi kam gooto maɓɓe ma waɗ huunde e ɗiɗo groupe aji. Kadi football, comme no mbaawɗen yiide ni, football huunde fof ene waawi heewde heen. Wonaa mbiya tan équipe poorɗo kadi ene waawi fiyeede. Ɗum kam en ƴeewat heen kadi, parce que ɗum ko football, football ko ni, football ko seyɗaane. Heen sahaaji équipe mawɗo ne foora, équipe mawɗo ne foora heen sahaaji, parce que football ko noon. Ɗo kay hay équipe poorɗo mo yimɓe heewde yiɗo kañum heew gañaade Coupe Monde fiye après yalta. Affaire o ko ni way. Ewa, mi salmini mon gooto fof innde mum haa gongol inchallah. Ko Oumar Coftal Ɓalli are mon kadi oto jejjite kana kan mbim chaîne men Sukaaɓe Ngenndi hedde o toon place kadi on jejjite vidéo ji fof ma njaa toon inchallah. Mi salmini gooto fof e innde mum haa gongol, haa gongol inchallah. Ewa, on calminaama, on njuuraama haa gongol inchallah.